yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka talata ko hande talata nogas e jeenayyi lewru ndu gonɗen happumo fedde CEDEAO hokkuno leyɗele AES Mali Burkina Faso e Niger timmata o happu fandare muɗum wonno koɗe leyɗele tati jaltude fedde nde jaltude fedde leyɗele Afrique hirnangue rutto e mayre ala ko laaɓi tafon e kaldigal jowittigal e sarɗiji yaltugol ɗe leyɗele e nder CEDEAO nan gartu hen to Mali ko famɗi foof yimɓe 15 mbarama to wuuro wiyetego Sabala e takko maayo diwal Masina ko kuliyankoɓe jani e dow mabɓe mbaɗi toon bonandaji kewɗi ɓiɓɓe wuuro ngo waɗi erago ɓe noddi mballa rappi ndenagu no jaali e ngal diwal heege ustima e nder adunaru ndu saabu ustogol muɗum ko teska to Amérique latine e to Asie worgo funnague ko ɗum holli timtol ngol pelle ONU jaltini hanki altide ngol holli wonde ko ɓuuri 270 million Afrique naɓe no ngakkira nguure o alhaali ƴewta ko e dow tummodiral e alhaali heege to Addis Abeba leydi Éthiopie tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi happu lebbi jeegom mo fedde CEDEAO rokkuno Mali Burkina Faso e Niger ngam ruttade e nder nde fedde leyɗele Afrique hirnangue CEDEAO timman hande talata nogas jeenayyi lewru jeeɗiɗi ɓuuru ngal ɗo lajal ko jofnirde e dumuna cakkitiɗo mo fedde rokkunomo nde fedde rokkunoɗe leyɗele jeeyade AES ngam ruttade caggal e wasde yaltude e nde fedde gila hande nogas e jeenayyi Mali Niger e Burkina Faso natti wonde terɗe CEDEAO kono kaldigal jowittigal e sarɗiji yaltugol CEDEAO ala ko laaɓi hen taw